en puɗɗorima inde geno togɗo en ko honni en hakkude jeeri e waalo en juuli e nulaade men Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam kodda annabaɓe udduɗo baafalla nulaaɓe en donima jinnaaɓe men ɓe sababu godal men e aduna en jetti en jarni sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna dendagal jinnaɓe men wurɓe ɓe ɗen mbiyo duso ɓooy yaaɓe ɓene yo toon won foftorde mabɓe allahumma amin en donima dendagal ɓe cellani ɓe hende tawe cuuɗi cafriɗi ɓe hende tawe nder galleji men ɓe hende mbadde rafiji men ummu jotto en mbi Allah ne jogui jaam Allah ne jogui cellal yo Allah rokkuɓe cellal mabɓe ha timma en donima dendagal dumbaɓe tawi hen ko ɓuuri hewde toñaɓe ko takkaɓe ko ɓuraɓe doole ko haɗaɓe haalde miijoji men haɗaɓe liberté men yo Allah rokkuɓe fartange wawde ɓiltade e ɗiɗon kasoji ɓe garta e galleji mabɓe allahumma amin en donima ɓesguji men en jettiɓe en jarni ɓesguji men tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde en donima diaspora men wonɓe e oɗo saaha joni ɓe hen jettima ɓe hen nana e laabi ɓe hen kadi kala saaha tawateɓe laabi ɓe hen jettima nana e camp uji ɓe hen tamman so ɓettude ɓe nan toon mbadda e gandanɗa hoore maɗa paale e laamuji e ƴewde kayitaji foof yewoɓe kayitaji ɓe yo Allah newna ɗumen kayitaji marɓe kayitaji ne ƴeewa liggeyaji ɓe yo Allah newna ɗumen liggeyaji tawateɓe nder camp uji ɓe cuwa ɓiltade ɓen yo Allah ɓilta ɗumen tawateɓe laabi ɓene yo Allah walluɓe ɓe jetto e dow jaam basi o bandiraɓe noon yo tinno waɗoɓe clandestin ha tengtiɗo no yahoɓe Europe yo ndento ɗiɗo batuji yo ndento oɗo gonɗo koɗo batayon mbiyete kono Samba Lakara saabu en ji musidɓe tedduɓe ko gunanɗe yimɓe e kala saaha woni halkotoɓe nder ɗeɗo maaji ko gunanɗe yimɓe e kala saaha jaltinde kalisaji men kewɗi dokka yimɓe ɓe wiyeteɓe les passeurs ɓe hen nangue guila gandanɗa hoore maɗa mbaɗani départ saabu en jiitan ɗo e nder nokcol lamorgo leydi Mauritanie en kaali hanke nder kabaruji men fodde gandanɗa hoore maɗa sagataɓe jeeɗiɗo tawi hen tato ko Mauritanaɓe nanggama e nder galle tawi kadi ko yinno wadde clandestin ko ɓuuri hen hewde kadi kaldani e koreji men tawi kadi koreji ɗi ne jeehi ha hen goto ni waɗa porté disparu guila ñande aljuma ene wiya koko ronka yitede ɓerɗe ɗi ɓen daari yataw majjani yataw waraka yataw biftaka ndeke nana mofti hoore mum ene waɗi hoore mum clandestin omo wawno ummade o yaaha eɗen gandi e kala saaha jomum enen tarde e laabi walla en halkotoɓe laabi nonke andede to jomumen keedi holno foti pittade keddi en ɗeɗo maaji kaɗɗe tawa ni ha ɗo jinnaɓe men gandani ni jomumen ko fiiɓe e ngoɗo maayo walla mabɓe ma jettoyo nde kalano jinnaɓe men jeehi walla mabɓe ni ko jinnaɓe ɓe walla ko bandiraɓe ballata jomumen no jaari musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko wallude neɗɗo no warturi ɗeɗo maaji kaɗɗe waɗi ɗeɗo waɗa clandestin ɗeɗo laaɗe jamma e ñalawma eɗen jiiya ko jeeti hen ko eɗen nana ko nante hen ko wiide ya yeey kotone maɗa an yummiraɗo ya yeey kotone maɗa an yummiraɗo walla an debbo ya yeey cuɗari maɗa mbiya gorko ma yo fiya ngoɗo maayo walla an gandanɗa hoore maɗa mawniraɗo gonɗo Europe walla to mbawɗa wonde foof ya yaltin kalisaji ceeɗu fodde 2 millions 3 millions mbiya jomum yo wat clandestin ko wiide jomum yo wattu so jomum yettima ko weeɓani ko alhamdulillahi rabbil alamin so yettaki kam ganda conscience maɗa ha maya an conscience ma waɗi hakkille maɗa ko an woni sababu jaltugol aduna oɗo onon yummiraɓe ni on babiraɓe yennoɓe sukaɓe mon kaari en ɗannima ka huwere somde ɗe heddi ɗo ha jomumen ɓerde kaaɓa ha mettina mbiyane peeɗe ɗo maaji musidɓe to wona solution sa yiiɗi wallude bande no yaari ɗannori ɗanngal ɓaade jomum dañani liggori e leydi mum ɗanngal ne woodi kono yo jomum rew lawol taw ko lawol poccugol wol kalisaji men neɗɗo waɗa e waɗa clandestin Allah ne seedi ɗin kalisaji so tawi gandanɗa hoore maɗa a waɗi voie normal aɗa wawi hebde hen passeport maɗa déposa hen visa maɗa ene waɗi hay visa ji mbiɗen ne wawi to laabi batteɗi codorɗi keeɓa visa maɗa keeɓa billet maɗa jaaha taw gandanɗa hoore maɗa jaaɗa koye dow gonga jettoɗa e dow jon gonga mbaɗɗa visa casier ma arrivé sa yettima jaɓa ƴetta kayit maɗa ko ɗum woni ɗanngal taw ko conscience tranquille
walla waɗoɓe kaalisaji gandanɗa hoore maɗa sodde visa ji walla waɗoɓe kaalisaji wadde clandestin Allah ne siiri ɗin kaalisaji soɓe mbaɗino investir e nder leyɗele mabɓe ɓe mbawi hebde gandanɗa hoore maɗa ko gonɗo caggal leydi walla ko ɗanniɗo gonɗo Europe walla gonɗo Amérique heɓata Allah ne siidi no ɗanniɓe wonɓe Amérique ɓe kamɓe ɗanniyankoɓe ɓe gandi sirginande nde ɓe cirgini toon nde so neɗɗo cirginima noon nder leydi muɗum gandanɗa hoore maɗa ma worko heeɓi wuuri hen gurdam moƴƴam tawa ne yiiya jinnaɓe mum no fini fof ne yiiya jinnaɓe mum ne yiiya bandiraɓe mumen o sallani calminoya bande mayɗo tawtoɗa wirwinde muɗum ɗiɗo kaalisaji mbiɗen ɗi jomum waɗata gandanɗa hoore ma ɗiɗo million ngaji 3 millions 4 millions 3 millions 5 aɗa sooda visa walla aɗa ƴeewa aɗa haɗa démarche uji fen nawaɓe yimɓe passeur uji mbimi so tawi a waɗi ɗum investir nder leydi maɗa hayso campagne goto agricole a waɗi hen hayso ko rewde maaro a waɗi hen campagne goto a remi a gayni walla a soodi maaro e saaha campagne a yiiti maaro ko musidɓe tedduɓe hay sinno toon foof dañata hen ujunnaji 5 toon foof dañunaji 5 haaliss o ma dañcane mbimi gandanɗa hoore maɗa kaɗa wawi e taw gonɗo caggal heɓata ɗum tinɗen musidɓam tedduɓe tinɗen so hay so neɗɗo yiiɗi ɗannade ala ko heddi so wona jomum ɗanno tinno yo jomum rew lawol taw ko lawol poccugol ƴeewe ɗeɗo maaje mbimi no foti pittali keddi hen ƴeewe ɗiɗo désert uji hannde no foti pittali keddi hen ƴeewe hannde to Libye ɗum noon tinɗen en jii nder désert uji ko pittali no foti keddoron ɗomkaji en jii gandanɗa ma toon to Libye holno foti ɗanniyankoɓe men nan toon nanggani udda enen jeeye ɗanniyankoɓe nanggani udda enen jeeye sagataɓe wona laamu wona haydara ko pelle joguitiɓe nan nanggui jomum ne uddi saaha fof dokkuma téléphone mbiya noddu koreji maɗa walla ya noddu mawni gonɗo Espagne walla ya noddu mawni gonɗo Amérique gadda nelda min ha sabba naggam so ɗum ala min mbarama walla so ɗum ala min gandanɗa hoore maɗa min mbaɗamo ni ɓe pota ɓe mbaɗa vidéo ji ɓe nelda jomumen walla mbaɗa appel vidéo aɗa daara bande ene lebte ene jeeye no daral ni musidɓe tedduɓe ɗum noon tinɗen kala to neɗɗo felliti ɗannade yo ɗanno dow gonga yo ya gandanɗa hoore maɗa e dow gonga wat kataji ma ha timma ɗannoɗa sa yettima leydi paaɗa ndi guettiɗa ndi waɗ feere guetto ardi foof jokkodire consul maɗa gonɗo toon walla jokkodira e ambassade ma gonɗo toon mbaɗa binditoɗa keeɓa carte ma consulaire walla keeɓa carte maɗa gandanɗa maɗa résident ande aɗana e nder leydi he ambassade ma anda walla consul ma anda walla gandanɗa hoore maɗa ko président colonie moon anda aɗana e nder leydi mbasa wonde clandestin won sibitata ko ɓuuri hen hewde ala kayitaji mo ala kayitaji noon ene wawi nanguede tuume ko gujjo ene wawi nanguede tuume ko terroriste ene wawi nanguede tuume gueɗe pop ƴeewe tan hayso ko ɗo tan leyɗele ɓe koddiɗe ɓe nder leydi Mali sa yi so mbiɗa kaɗa ɗanno aɗa yaaha ɗo e leydi Mali sa nanggama a ala kayitaji hay saɗa jogui kayitaji tan ko caɗele ala ko haali sa ala kayitaji aɗa wawi nanguede mbarɗa aɗa wawi nanguede cokeɗa mbiɗa ka clandestin walla mbiɗa ganduɗa ka terroriste e ko walla mbiɗa jeeɗa koye pelle joguitiɓe walla mbiɗa ka rugguihen ka gujjo fop musidɓe tedduɓe ne wawi heɓede hen ɗum noon tinɗen so neɗɗo felliti ɗannade yo ɗanno e dow gonga yo ɗanno dow gonga yo Allah ayin noon yo Allah ren yo Allah suur kadi mbimi ni Allah ne seedi cirngol cirnginare gandanɗa hoorema ɗanniyankoɓe men mbaɗata ladde so jomum cirnginirima noon nder leydi mum ma wor ko heeɓi ha ɓandu mum ɓuuɓi sa cirnginima ma wor keɓɗa somi rokki on tan yeru ƴeewe hannde nder Nouakchott kala to birtoɗa hannde nokkuyel ma yi gandanɗa maɗa ko wiyete lavage hannde ɓe jogui machine ngaji ɓe cooda machine ngaji mbaɗa hen gandanɗa hoore maɗa suppresseur maɗa machine ngel ma taw pompe wel ndiyam aɗa lawƴa auto foof 1.5 auto tokos 1.5 auto mawɗo ujunere ha ujunnaje ɗiɗi musidɓe tedduɓe jomumen nana jam majji ñalawma nana gara tawa jomum lawƴa auto ji 5 auto ji 6 enen dañi aɗa wawi lawƴude auto ji 10 ha auto ji 15 ha auto ji 20 par ñalawma ta soodi barigal ma ndiyam 200 aɗa wawi liggorade ñalawma kurɗo ko haalis e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe ko yeeru e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo horloto liggey hirsinaki liggey ay liggey goto hirsinaki ƴeewe gandanɗa hoore ma nder leydi Mauritanie holno foti hoɓɓe ummoto Mali walla ummoto banggueji goɗɗi ne gara ene liggo e nder leydi he holno foti ɓe keɓata hen hayso ɗo tan ko Sénégal voisin ƴeewe saaha julde sa yi jomum ara wona ɗo hen lebbi seeɗa funnoye jultorde ƴeew matériel ko nawtata walla ƴeew devis ko weccitto ko jabde liggade ala foof liggey mo mbatta donc musidɓe tedduɓe neɗɗo so felliti sirginade felliti liggade nder leydi muɗum ma wor ko keɓɗa guura hen gurdam moƴƴam no sirguiniɓe ladde ɓe sirginande ɓe gonti toon nde an ta felliti sirginade nden sirginande nder leydi maɗa musidɗo ma to keɓɗa
ala ko yidno so ɗanno fewni ka a ɗanno fewni kataji ma ha feewa ɗannoɗa e dow gonga en mbiyano yimɓe ɗanno saabu eɗen gandi ɗanniyankoɓe men walla gueɗe payodinɗe fewni ana mbaɗa e guure meɗen kono woni ko jaadan tan ko ɗanni suuɗeru wasde pittali ene muusi en ɓeɗo sagata waso pittali ene muusi en ɗiɗo image uji ɗi jiitan bandiraɓe men ene nangga ene coka ene lepte walla lepte e sakkel musidɓe tedduɓe nder nokkuji donc tinɗo no feewi musidɓe tedduɓe yiidi image uji bande en yiidi image uji ɗeɗo maaji yiidi image uji ɗiɗo yimɓe kono mayirta e ɗeɗo maaji no mbiya tan yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah rokku en no dañde laabi tawi ko laabi pocciɗi tawi ko yaade dow gonga jettuɗen kadi dow jaam e dow kisal taw ɓalli ne ɓuuɓi jomumen kadi heɓa liggey taw ko liggey dow gonga allahumma amin sikki ala musidɓam tedduɓe kala ñande talata eɗen kewi waddude ko fate carih woni divers men hannde noon musidɓe tedduɓe ko wasiyade banggue ɗiɗi fof noon to banggue bandiraɓe worɓe e to banggue bandiraɓe rewɓe fof ko adde fof eɗen mbasiyo bandiraɓe men rewɓe ɗe mbattata hakkillaji men no feewi nde mbattata hakkillaji men no feewi nden to ɓeydoren tan bandiraɓe men rewɓe mbasa gandan nden ɗo gueɗe kewɗe nden o gueɗe kewɗe ɗen keewi haalde mbiɗen debbo ko bagui danejo debbo ko bagui danejo debbo ko bagui danejo ko tasni ɗum no weeɓi debbo ko kosam eyi kosam ɓirdam walla hayso kosam kaɗam hayso ko hunde tan ko wawi wiyande hayso ko muskade de mim sa yi tan a yini ɓawli hen seeɗa ɓerde ma sisa donc debbo ko addani ɗum yawde sisede ne yaawi ko addani ɗum yawde ancede ne yaawi ko addani ɗum gandanɗa hoore maɗa yawde bonde ne yaawi jiida e gorko debbo ko hunde gandanɗa hoore ko bagui danejo ene yaawi debbo e gorko mbaadi kono bagui danejo waadi gandanɗa hoore maɗa bagui ɓalejo walla no kosam waadi e hakuni holko yiyete kosam wiyema siwte wiyema huyte wiyema gandanɗa itte hono mum temedere nana nder ha kono ñamen fiide e ha koye gortinani badal rewɓe tinɗen fewi tinɗen koye mon ndenon koye moɗon ndene koye mon e fannuji kala en jii e ɗeɗo balɗe leydi Sénégal e nder kabaruji men en kiñeɗe to jiiɗen hen gandanɗa maɗa ɓeeɗo oɗo biyo hoore mum ko ceernajo ene funta walla ko charlatan ene ittana rewɓe déblocage holko wiyanma o wiyanma ko ya yaltin terɗe maɗa hayso ko à distance mbaɗa appel vidéo walla filma mbaɗa hoore maɗa gona fijide ndewagu maɗa ha gandanɗa hoore maɗa jandina ɗin image uji so yi o hollirma wonde ko à partir ɗon woda ko waɗanma maayi hankkadi so tawi ko dewgal jiɗɗa ma alnonen dewgal so tawi ko worɓe jiɗɗa ndewema ma worɓe ndewe maɗa mbaɗa feere ha neldama ɗiɗon image uji o nangga image uji ɗi o mofta ɗi o watta waddema chantage ya rokkuma kalis ha sabba naggam so ɗum ala o filme o yeeya ɗum ɗin image uji walla o sara ɗum e réseaux sociaux ji won ittuɓe haalisaji men juɓimo beele mo ndeƴamo deeƴa kono haɗani kadi o yeeyi o kanko saabu nde o nangga o haali o wi kala site filme foof o yeeyata ɗum ko 10 000 francs CFA donc sa renaki ma rewol fiɗade vidéo ji ha jiiya hen ban debbo walla jiiya cuddiɗo ma walla jiiya musidɓe tedde ko gueɗe kulɓinide walla jiiyani hoore ma ni sa renaki donc bandiraɓe rewɓe ndentude hol gueɗe narta hakkille neɗɗo holko gorko wiyanma ya wat ɗum ɗon so tawi ko jiɗɗomo wiyatama ya wat ɗum so tawi ko pasniɗomo wiyatama ya wat ɗum so tawi ko ceernajo wiyatama ya wat ɗum peew ya yaltin terde maɗa kolla ɗum ya filme nelda ɗum so tawi ka joom hakkille a miccima seeɗa ma an ɗum ɗo nannaki musidɓe ɗum ndentoɗe bandiraɓe rewɓe bandiraɓe rewɓe ndentoɗe ɗiɗo haalisaji ɗi neldata ɗon hande hay gorko goto muɗum ñamirta gratuit e mbaɗa funta mi funta mo ñaama kalis makko wallahi a funtanimo ay caftotoɗo ene wawi ƴettude liɗɗi ha heewa walla wara tanki ha heewa yaha ene saftoyo saha fof liɗɗi ñaama wande makko ñaama cengdi ndi o fooɗa wande o tawa liɗɗi ɗi koko ñaami cengdi ndi haɗa koko ŋoɓi kono wallahi ma met hen ñamɗo o bippa o nangga ɗum ƴeŋtide ɗum dow kala lingu ƴeŋti ɗum dow gonti yalti jeere rakkatake ñammintake yarnata wonata dow gon haala mum gasi donc annene ñamowo haalis gorko aɗa wiyama ñaam kalis makko gonmi ko ñamde kalis makko gonmi koye funtudemo wallahi ma meɗ bippudema ma meɗ funtudema walla ma meɗ ñamde haalis mo gandanɗa hoorema haalis mum ñametaki ngayba ha nimsita ko ñammeɗa ɗiɗon haalisaji kadi ko ɓuuri hamnade ko ɓuuri hewde e ɓen rewɓe ko rewɓe resaɓe mbaɗata gueɗe kamtorde ɗe mbaɗe ni hen nene gueɗe kamtorde ɗe mbaɗata ni hen nene debbo desaɗo nanggama gane wonde debbo desaɗo waɗi ni debbo desaɗo waɗi ni debbo desaɗo ma yi hôtel debbo desaɗo ma yi e nder galle e gueɗe mbaɗe ni musidɓe tedduɓe hol image
gandanɗa hoore ma ɗaldata surtout ɓesgu maɗa e jinnaɓe maɗa. hay tan mbimi wona debbo desaɗo ala ko haali debbo biyata ko debbo desaɗo debbo gonɗo e foyer bandiraɓe ndente koye moɗon ndente koye mon no fewi jiɗɗoma o nana wanma galle mbiɗon yinma o yeehi jama nodde mawɓe mbaɗi tengue kumal waɗa adduma hurtinma e galle muɗum so dañi ndiyam oɗon jarda so dañi maaro oɗon ñamda so dañi ɓuuro oɗon ƴakkida ko o woni jiɗɗoma gonɗo caggal téléphone mum ne nelduma message uji belɗi ene nelduma crédit ji ene nelduma ganduɗama téléphone ngaji ceerɗi ene nelduma ɗum ɗo wallahi wona yiido yarta e maɗa kadi kala ne belsinɗa ha jaltuɗa e dewgal ma wona desowam saabu omo andi nde gonɗa e dewgal nde tu n'es pas fidèle omo andi nde gonɗa e dewgal ma nde a haaɗani e joom galle maɗa a haalda e worɓe wonɓe donc so tawi on janggo jaam a miijima so a seere joom galle ma o res o jogatani resdema walla hay sinno o reesi yimɓe ɓaade ko huywere ko ɓoccone hay so reesi yima o wonta jogade ma hoolare saabu o miijoto kono mbaɗɗa joom galle ma ni ma wammo noon o miijoto kono mbaɗɗa joom galle ma ni ma wammo noon no ndentoɗe koye mon no fewi e surtout kadi gandanɗa hoorema bandiraɓe rewɓe dartoɓe laabiɗe ƴeewa otoji walla dartina otoji nawrma ɗiɗo surtout ɗiɗo otoji taw otoji mawɗi hay tan taxi mbiɗen sa taxi hay taxi sa joɗat taxi a yi chauffeur taxi o ko neɗɗo goto woni chauffeur goto woni ala mo wondi walla a yiide buki reeno jolde on taxi ala ko haali noon ɗiɗo gandanɗa hoorema otoji hannde taw biteɗo passager uji otoji nan mbaɗa climatisé ha ɓuuɓi enen mbaɗa gandanɗa hoore maɗa vitre mum ne tenta sa jooɗi hen hay goto yiyatama jomum ne wawi jolludema koko waɗi clim ngabbini vitre uji mum vitre uji tenti jomum to wela fof ne wawi sécurité auto mum to wela fof nawma ala ko mbawɗa hen jomum ne wawi jolludema wadde ko farko ma ɗanoɗa nawma to jiiɗa fof jomum ne wawi ittude kalisaji kewɗi holluma kalisa haalama haala belka nawma wima ya ar jahan pijju jon ya gondu yon yaaha ene wawi nangudema toon otage hokkuma kalis wima nda kalis nan ar jaade nawma ha toon yetto fijirde ma ɗanninma toon walla tonga ma hefta ko joguinoɗa ko fof ha laaɓa walla saha adduma ha e bedde wedduma hen walla so faami ka ganduɗum wanma hay wardema ne wawi wardema wedduma ñande fof eɗen nana sukaɓe rewɓe mbarama nane fof eɗen nana sukaɓe rewɓe mbarama ko ɓuuri hen hewde musidɓe tedduɓe ko ni jokkodiral ko rendez-vous ji ne saɗi bifte tan ni e lawol tan buf nawama ala ko ɓuuri hen hewde ko cengdi jomum ko appel aji jomum ko vidéo jomum ganduɗa hokkata ko kalisaji jomum neldete téléphone aji ne haalde e haaluji mbaɗi ni ha jomum hokkuma rendez-vous wodata nawma ganduɗa waɗa récupéré dendagal ko firno ma ko foof objectif mum hayso ko laalo goto so fijje e maɗa walla saha ko viol collectif woni sakataɓe joyo sawata jeegom fedde men foof walla suudu men foof yana e maɗa ɓe bonnuma so ɓe gandi gandanɗa hoorema ka jogoɗo dénacide walla goɗɗum ɓe jogɓa fittadu maɗa walla ɓe nawma ha nder ladde ɓe dorogma to ɓe meddoma sa arti a wonta won neɗɗo kadi gande debbo e société men ko noon way kala debbo nana violama yimɓe ganci ɗum yimɓe batti sisde ɗum jurmotako ɗum mbattata ko sisde ɗum tawi ka ƴamanoɗo gorko ma ƴam ñamma nani a violama hay sinno ka porsade ka ittade sagoma yaforta hay so yiiɗi tinnade ko koreji mum mbiyata ko mbatta o debbo koko tawata toon so tawi ko debbo desaɗo sa nani violama joom galle ma hay so seedanima hankkadi kam natti jogade ma hoolade natti ɓattadema wattata ko sisdema ɗum wonata ko cicatrice woni gañande nder ɓernde nden gañande sellata ha aduna firto walla hen nana violani ndiiƴi hay gortinani kono noon ana waɗi gañande nder ɓernde men ala foof kala ko fati en ndewa ko gasi mumen ha laaɓi ala wawde hankkadi ganci gorko ne lidorno nana ndesa nana gone cuuɗi mumen kono noon musidɓe tedduɓe ngala beelamma faade gorko saabu e kala saaha nde gorko faadiɓe ɓe jiyata gandanɗa waɗa ko image no gorko oto waɗinoɓe violé ni hankkadi ɓe ganci ɗum tawa kadi ko ɓuuri hen yeyde ko jomum woni responsable woni hen ɓuurata heɓde doole walla hen jomum ɓuurat doole ko liggotoɓe galleji jomum menacement walla jomum dorogement woni hen ko liggotoɓe bureau ji woni hen kono ko ɓuuri hen hewde mbimi musidɓe tedduɓe ko jomum rokkata hoore mum walla ko jomum nannata hoore mum ha e gaska yiiɗa yaltude ronka non bandiraɓe rewɓe mbatti hakkillaji mon no fewi nentoɗe no fewi aɗa yiiɗi yaade jeere walla ɗi yaade jiɗɗa pop aɗa jogui temedde ɗiɗi ma walla jogui temedere maɗa ƴettu taxi maɗa jaaha a yi oto ne jolni yimɓe e wiya nawarma tawi ko waɗi rewɓe ka debbo aɗa ƴeewa joldude mumen hayso ala rigueur kono kañum tan goto e nder oto mum vitre fumé otoyal manggal otoyal ɓuttal mbiya aɗa joola jomum hollirma gandanɗa ko patron saaha ko chauffeur saaha ko mécanicien ko nelaɗo waɗa essai oto saaha gandanɗa waɗa koko luuɓi oto saaha koko luuwi oto ko ɓuuri hen oto luuwaji kadi ko ɓuuri hen a joolat oto taw hay matricule mum anda donc kala ko hemma hen sa renaki ko an woni responsable ɗum noon bandiraɓe rewɓe mbatti hakkillaji no fewi gonga hoddira no woodi kono walla hoddiraji kewɗi ko jomum gandanɗa mo neɗɗo sabbobinta
ngande koye ɓeyde rentade no feewi. Aduna hannde o ko aduna bonɗo, aduna hannde o ko aduna gandanɗa hoore maɗa koko si pourri, ko aduna ñawɗo, koko ñuli bof. bandiraɓe worɓe onon musidɓe tedduɓe worɓe ndende koye mon ononne ayno bandiji worɓe bandiji gondiri ni ene waɗi rewɓe ko ɓurɗi men wonde bandiji ngala, ene waɗi rewɓe ko ɓurɗi men wonde bandiji ngala. nana bakki sakso men ko ɓuri ɗumen wonde terrorisme wodani aduna ko c'est terroriste. ala ko liggeyaji mumen kala to mbi moƴƴo woni bonnan ɗum no worɓe gondiri bandiji sahani rewɓe ne bandiji kako bandiji qualifié ne gooti. jomum fotta e ma lawol banam gorko tinta nawra kam hen ha yeeso an de tawa Allah ne andi ala ko miijo ko joɗa hen sowona yiide yurmade ɗum. miijoɗa bande debbo walla miijoɗa cuddiɗuma walla miijoɗa nede ma sabu ko debbo ya yurmo ɗum jolna tawa mo jolluɗa ko say jolluɗa ko say walla mabɓe jogui ko farkata jogui kono latiji ni walla goɗɗum ene wawi fufde ma ɗanoɗa walla drogue ma. so welama ne wawi heftude hujje ko woni e oto ma ha laaɓa yaade téléphone am ma. aɗa wawi jollude ɗum wona yettude ma ɗumnini ma taw holko woni membade e oto maɗa jaada e téléphone maɗa walla yaade ganduɗa ko taw halis ma ko woni e oto ma walla goɗɗum. walla mabɓe a jolla ɗumen gadduma ha nder yimɓe nangguma mbima fijje mum yaddu halisaji mum hankkadi ko kañumen ngala gacce ko droguiɓe ko bandiji hay goto waɗa ɗum liggueji mumen. saabu ɗum waɗi nokcollaɓe kewɗi jolnani tan adda ɗum ha yeeso jeere tan walla e nder yimɓe tan jomum nangguma poñma wima yaddu kalis mum e a nawi kamin gondi itta ujunere dokka yaltin ujunere jonga joomum hokkam kalde ujunere noga kal ujunere sappo heddo on duka an aɗa huula guila bande en tawdema ɗon walla guila wadde heftino tawde ɗon walla guila filmé carta réseaux sociaux keñƴa woto arada itta kalis dokka ɗum certa e joomum. e gueɗe baɗi noon anan bandiraɓe onon worɓe surtout joom auto ji mbaɗe très attention gande holɓe jolnoton son jolniɓe kadi gande mbaɗe très attention très vigilant. sa jollinaɗo saabu Allah jollirmo saabu Allah hoto wi aɗa haalde makko haaluji bolle puyɗi walla so joomum adde ma haaluji bolle puyɗi ƴeewa dartade mbiya joomum yo jippu so ɗum ala nannuma ta yaltata walla waɗa feere ha heeɓa numéro maɗa ɗacce ha jamma ha aɗa wonde joom suudu maɗa walla anda waktu gonɗa joom suudu maɗa wonde gal ma nodduma bonna dewgal ma walla bonna gurdam maɗa herƴina gurdam ma taw ko an rokki ɗum numéro maɗa noon musidɓe tedduɓe walla wanma chantage donc ɗum noon nafade tan ko rentade hoddirde no woodi kono rentade kadi ɓuuri heede mbiyam ko welsinade ƴeewen vidde walla gueɗe welsinade ɗum. hande kala façon bandiyagal ne woodi to banggueji foof noon to banggue rewɓe to e to banggue worɓe fof kala façon bandiyagal ne woodi hande. nonɗa debbo anda ɗum potta e debbo e lawol anda ɗum mbiya ɗum yano suudu ma waya ɗum galle maɗa sa miijima tan mbimi hay mayde debbo ne wawi mayde toon so maayi toon a aybi gurdam aduna ma e lakara foof a aybi tawa de wona wari ɗum mayde naturel nawa ɗum suudu maɗa walla nawa ɗum galle maɗa debbo maayo toon taw gandanɗa hoorema ko saaha ko debbo desaɗo walla ko debbo jaɓalaga gorko desɗo debbo maayi galle maɗa walla maayi suudu maɗa walla nawa ɗum hôtel walla nawa ɗum mbawi wonde pop maayo toon hayso mayde piral tan a tawa ɗum toon saaha ko rewɓe drogata toon worɓe ɓe drogoma jogui gandanɗa sakosol mabɓe ɓene jogui nder systéme maɓɓe mbaɗi hen produit ji eɓe gandi jogui kalis walla ɓe gandi jogui téléphone ngaji moƴƴi woda nawɗaɓe ɓe mbaɗa feere haɓe drogma ɓe jaada dendagal ko joguinoɗa ha laaɓi ɗum hewno yiyede koto Afrique central walla leyɗele ganduɗa ɗum kono hande ɗum wayno fatta e nder leyɗele meɗen ga Mauritanie en Sénégal e Mali ɗum fatta hen saabu hande aduna ko yultidiri ɗiɗo vidéo ji e ɗiɗo téléphone ngaji hande e ɗiɗo téléji kala bandiyagal ko hen janggate ko hen yiyete ko hen andete ɗum noon nafata tan ko yimɓe ɓeydo rentade ndena koye mumen Allah rena ɗumen ko oɗo wasi jiɗen hadde wadde faade bandiraɓe tinɗen no feewi ndene koye men ha debbo desaɗo ren hoore maɗa jiɗɗo wonan resma kaldo e ma haaluji belɗi o kaldo e ma ganduɗa neldo mandaji o andu wol objectif o jogui ñande objectif o waɗi atti hen foof sa renaki on certi an gorko ne aɗa jogui gandanɗa hoorema aɗa joom suudu maɗa walla appel aji debbo noddanma walla appel aji waɗanma walla chantage uji waɗanma walla ren hoore maɗa so ɗum ala nannuma e ceekol uddita ceekol ha yaaja nannuma toon borsa noon tinɗen no feewi musidɓe tedduɓe tinɗen no feewi ha tengti noon mbiɗen e debbo desaɗo holkene yana e mum so renaki aduna mum si fuuti
gorko desɗo biyo hoore mum responsable holko yanta e mum surtout joom ɓesgol ko yanta e maɗa sa renaki aduna ma fitta wande jera worɓe hewɓe nana mbarto walla rewɓe mbarto waɗi ko hebde walla gueɗe gadana do gacce tawa ko gacce ko joomum wawa sippurto wawa huccide ɓiɓɓe mum daara tawa kadi nde arrete ma nde aɗa futtini gueɗe aɗa wawno ividde kono calɗa ividde heɗen ndi ko fenade ala koyɗe ɓafat nan musidɓe am tedduɓe tinɗen no fewi mbawi rentade mbawi rende koye meɗen guuren e duwa guuram pewam kadi ɓuuriɗo gueɗe kewɗe saboto ɗum ko wasde hulde Allah duttoɗen e kulol Allah ganden ken mayoɓe ndentoɗen téléphone ngaji meɗen ndentoɗe téléphone ngaji ɗi moftude hen image uji ɗi moƴƴani wol image uji ko an weela addu téléphone maɗa saabu ko wonmo an nelti walla ko nelduɗoma wol image uji garat tan par hasard saabu neɗɗo ne wawi yidde neddude séri mum nedda e groupe so nedde e groupe noon ɓaade koye groupe he gonɗa ene wawi image o yana e téléphone maɗa cinnoɗa on image hoto wiya aɗa mofta e téléphone maɗa kala image mo moƴƴani walla sticker mo moƴƴani garɗo e téléphone ma waɗa feere supprimé ndentoɗe filmude koye mon oɗon ɓorti ha lawni ha si bandiraɓe rewɓe walla worɓe oɗon mbaɗa e téléphone ngaji mon walla oɗon nelda non tinɗoɗe éviter moftude walla koye gueɗe e nder téléphone ngaji moɗon film hoore maɗa aɗa mofta e téléphone maɗa walla aɗa filma hoore maɗa aɗa nelda neɗɗo mo nelduɗa o ne wawi nanngude mofta image o wanma chantage janggo e jaam ene wawi blanche ude ene wawi janggo e jaam tawati teyani ɓoccito yana e banggue goɗɗo walla yana e téléphone ngaji goɗɗi walla groupe aji goɗɗi ene wawi waddema chantage aussi sticker uji bonɗi en aɗa waɗi téléphone e poche maɗa aɗa wawi ɓocci wadde jungo ma mema hen ɓoccito sukaɓeɓe hande musidɓe tedduɓe ene piiɗi téléphone ngaji cukalel ma nangga téléphone maɗa woda to ɓoƴƴi woda to naati e galerie maɗa walla e sticker uji maɗa faye groupe walla faye neɗɗo mo respectuɗa walla neɗɗo mo kestoɗa daña gacce aduna e lakara sikka kañ an weela walla sikka gandam haysa teyani hayso ne andi a teyani kam ne andi koye nder téléphone ma ummi ko ha waɗini téléphone way kono yanande ni kala ko tawɗa toon ko an gollini hoore maɗa walla way kono armoire maɗa kala comcol to uddiɗa toon ne laaɓi ko an waɗi toon sa tawi tin tumi andu an waɗi ngol tumi non tinɗen wawde rende koye men renden téléphone ngaji ɗi téléphone ma saaha waɗa image uji bonɗi téléphone ma bloqué walla écran ma fussa jaaha fewnude écran o ma dokka pento o ma dokka ɗum code maɗa fewnidema téléphone o sa renaki mba yi image uji bonɗi ene wawi image uji wawi wanjitade ɗum janggo e jaam wanma chantage téléphone ma ne wawi wujjede téléphone ma ne wawi samde foof wawi arde hen musidɓe tedduɓe neɗɗo ne wawi mayde aɗa wawi mayde neɗɗo ko ɓeyda hakkille mum à tout moment aɗa wawi mayde téléphone ma wawi mayde so jinnaɓe ma walla sukaɓe maɗa ko ƴetti téléphone maɗa ɓe tawi téléphone maɗa image uji maɗa bolle puyɗe walla tawi téléphone maɗa gueɗe bolle puyɗe sa renaki maɓe kuuti hen an foof wonde mayde maɓe kuuti hen aduna e mabɓe lakara foof maɓe kuuti hen ɗum noon musidɓe tinnen ndenen koye men ganden kadi gandanɗa hoore maɗa aduna hande haydara ko siri hen tinnoɗen ndenen koye men Allah reena en mboɗari rumede so fewi feeñi feeña e windere feeñta e bataki bindaɗo ko fate wasiya fate en gurdameji men sowtol musidɗo mon sehil moon Haly Abouba yo jaam Allah wertan en